yes. Min nulno hudabe Allah be yonnoti. An kam ratinani ko kewe galle amen e ko. Sallo hamdu mo na mitina. Ike ko ma garbi do e tamal galle ran mi yani minana. Bima kam mulla ko ke ko gogoma won o wi ya hudum babam no dirma ha jatta. Ko bim ko jam um selli asude yehi lawol mo. Yehi holto? Asu suuti ma yehi. Te kadi to tawi no ko ciutam tan. Kono ko fawi hen ko ni tidide te gonmi do to halta hala Allah kam e ko suka be mbiyal ko mi parane makko taw he so halta hala mi so dahmi to e makko koy an ko bone way ko andintani ala baddu dum non so wona kam murlay na wonde tama be kudabe Allah ko ni murlay da ma metide ay nyanda na ngartirdaabe do nde gilanden woni nde be journey mo do nde be batti ko wirtotobe be disin be besina hunde leydi wa aratan mo laawi mi wi ko woni o wi holko be bindida ya ndar so mi ari mi ndari dum velani habrudi hamdu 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 velani ha velani so gamma be lim bonniti an debed skala ko ben mi biya e yumbe ala do nangam dum rendinani me mawde rendini kam e mako ko diddataabe ko jaltinaabe galle ko mi dum taw woni ko welani yi yeltinobe debbo bamum galle kay ben kay su jaltinaama galle ene degi ko an walirino min kam assoso min jidiri mam artir mo haado wala min mi yaato mbodeeri e imam mi nyaago dum be gaddono ma assu haado kono sukaabe be non mbadi di gaccaabe janga ekol mo jogi sehilam goto directeur minen koddi mi hala namo wallami be nata ekol dum jinni a fami be do be na nawe ekol ene pusuya ekol be la ila hamdu dum addi boni ala hedo mi hala mi wawa kalamuji nyande fo ar bibbe ma nangam min bada wawa dum so be di ekol ada wawi dum wala ada wawi ada wawi hettude on bada wawi hettude on joni ko an woni ko be mbiyar ko an woni para mabbe to bangi ekol to min kam mi wona e min woni para mabbe nawbe ko an woni para mabbe min woni para mabbe mi nawabe to ay so mi yehi mi nawibe kala ko ne wiye hen e kala ko ne wade hen an fawti mam ko min fawi hamdu be do sukabe ko dum woni ko mbiyan mami jonjoni an bonnibe nani ari hay gasani hay fuddaki taw jonjoni bade wi ma yano be do sukabe ekol njanga ngona wiide be do tawni njanga ko be bonbineji ko bani ko bonnidi kay nawate ekol ne he kam wonande beedo mbatte jangoyde ay sukabe ay handal mbami foftude wallahi hande mbudo fofti non fof kadi ne mojjini cukulel so jangani ala metchal tan huyu wat ni kayna moj ay joni hande ala desordre ala du ala ndeje ala ngiteni nouvelle ma fo ngonirta e gallema so joomu fini tan yodo wallahi o retarduni sa arti julede salata findimbe wi be ndaw joppa e ko sa mi arti salar tan hankadi so Allah walli gam kay hankadi be ñiibi son hande so mi arti tan yon mi ko yobe njaabe lotuyo lotade be non e werde be fosi kam baden di sawram non jogotum be loto walla mi warebe be njaabe njangoya ni sa bari be kay be njangoyta doucement e ngone fiidibe han o dum pied directeur han jeune non directeur avalata kam tan bele be continue tout non ala waluti ala won élève donc so ariton yu ardu jangudi ardé nit mais tawi jom wa ardu jangudi wa ardu nit surtout kambe do be bayni
donc ñu dal yu me ñalut école da lay directeur école be paré école di fi jangani habila min jangani on jangani soxla na école directeur soxla na école directeur min jangani min gopp min wallam tan wallam directeur Allah jarama jarama ala won non jangani won ala walu o do mbay won do tawon jangata won o jangina o jangina na école ala ko wermi faté nangami faté manda toto tetaté dum ko jang dum ko jang ha faté wala jeku dum mursa batté faté wi ko faté tap tap toto eh toto tap faté faté ah men ndum jang faté wala ko dum mursa batté wala dum jang faté dum mursa batté wala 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 dum mursa batté Non, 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 non,